watare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayila gambi ba fata dinguirayi fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame jombu ko ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal lewru octobre rose ko lewru haɓade ko fate banggue cancer enɗi jeeyi sababu jagoɗɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti ɗum uddama ha laaɓi ɗum ko caggal lewru ndo ndeɓe kolliti oɗo saaha ɓe ƴewdima kene tolno ujunnaje jeegomo e temedde nayo debbo e nder dakar tawane jogui oɗon cancer ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e jeetato neɗɗo to leydi mauritanie goomu catala tambotoɓe ko fate sungoji leydi ndi tañama ñalawma hanki o kamɓe kala ɓe darima e yesso cour constitutionnel a leydi ndi ɓe mbaɗi peut-être serment mabɓe to leydi mali tinama fitinaji baɗɗi ñande alet jawtuɗo henno to wuuro wiyetego guelleje ɗum ko koninkoɓe armée leydi ndi wodude wakñerɓe leydi russie hayso tawi woni koninkoɓe leydi mali jeddi ɗum hollitama sappo e tato neɗɗo wasi hen fittando muɗum to leydi guine konakiri poɗɗe dorog biyeteɗe kushi koɗen teska e nder leydi ndi fuɗɗima ɗayinude hewɓe woni hen mbasi pittal men taw irota ko toon to sera liwona kabruji men manaw en ha to côte d'ivoire nigéria ma en jaaha to caɗele hakkude rd congo rwanda cameroun ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen nelaɗo min tedduɗo mo jame kise o goni o wi hayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu ko weltare mawde wonande dendagal Sinthiou Mamadou Boubou e ko taari ɗum kala ɗum ko ñalawma refto qur'anil karim on ñalawma waɗata ko ñalawma janggo alarba ene hawray ɗiɗi lewru novembre nduɗo hen ndu gonɗen so haaji jomiraɗo reftoto deftere la teddude woni qur'anil karim ko ceerno Boolo Idi Wapangeta ene wonde ceerno Idi Djibi Wapangeta ene wonde ceerno Saydou Demba Wapangeta ɓe deftoto koye dow jungo ceerno Alpha Yaya Ngeta ɗon ɗo cuuɗi meɗen Sinthiou Mamadou Boubou ɗon ɗo cuuɗi meɗen Sinthiou Mamadou Boubou e nder galle Alhaji Wapangeta aɓe teddiniri hen dendagal bandiraɓe Sinthiou Mamadou Boubou naɓe e ko taari ɗumen kala aɓe teddiniri hen dendagal guetnaɓe Sambu naɓe Ñan naɓe Sisoko naɓe Jalluɓe naɓe kan hanɓe naɓe ceerno Moussa Baba Kane e dendagal bandiraɓe kala ɗin ñalɗi noon mbaɗata ko ñalawma janggo alarba aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala sukaɓe ene defto deftaral teddude nonne kadi ene duwane yettinɗo hen ɓattake o ko ceerno Saydou Wapangeta taweteɗo to Mantoula Jolie leydi France ceerno Djiby ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby ko jaadinɗo ɓalawal danawal kala ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno Djiby ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno Djiby ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno Djiby ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustoraɓe goragu ceerno Djiby ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa
fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafini yaltay ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu, wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA, wonɓe Europe, Amérique, Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ene jogui miñum mo gollo toon wiye ceerno Alassane Sy. jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. caabune laaɓal socca ɓanndu maaɗa haa njiitoɗaa heen hoore maaɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinoowo nguru ɓanndu haa njiɗaa hoore maaɗa. aan jogiiɗo taasuuji e ɓanndu muɗuma laamlaame baaye puƴe jokkondire caabune laaɓal e lallitaare jooni jooni njiitoɗaa heen hoore maaɗa. caabune laaɓal e lallitaare ne wonde gommage kono kadi aɗen jogii juumri welndi kewndi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cewiiɗo kala. caabune laaɓal lallitaare are men adde men ko jama deppo maɓɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe sohna Kadja Sy. sa yiɗi heen jokkodirta koye oɗona. kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardogola sohna Habi Saar hakkunde Nawele e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe maɓɓe faade caabune laaɓale lallitaare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe sohna Kadja Sy. sa yiɗi heɓde caabune lallitaare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe. so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye sohna Kadja Sy mbatta ko 77 509 45 84. so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni sohna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93. so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78. so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04. so tawi gonɗa koto Galoya sohna Aissata Touré 77 218 09 98. so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongode maɓe kalane to tawata caabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare go jolal hitande ujunnaje 2022 yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebdente mon ɓosooje ko musidɗo mon Seydou Abouba gartaten koye octobre rose lewru mayduɗo hen ndu kala hitande so ndu darima ko rewru rewɓe gam yurnitade rewɓe ɓe ñaw biteɗo cancer en ɗi kame cancer terɗe to banggue less ɗen gueɗe kala ko gueɗe hande ɓurɗe tampinde rewɓe ɓe no fewi ɗum jeeyi sababu lewru octobre so tawi ari debbo ɗo woni kala ene hirjina nde ɓurata ɓattitade
wonande ɗin cuuɗi safara ƴeewa cellal ɓandu mum ko ɓuri hen heewde kadi hay mbuuɗa yoɓata nde tawno ƴewdade ɓuri wasde ƴewdade ha rafi naata e ma diño wontanma ɗaccel buduk badak moɗota ko wukkitta ko on octobre rose gasi ha laaɓi subaka hande o wi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal Marie Khemessa gom jaaya taw kadi koye sawtowol wonande tambiɗo konngol fedde daraniɓe haɓade ko fade banggue oɗon ñaw woni Oumar Dioba ɓe kolliti e nder Dakar tan ujunnaje jeegomo e temedde nayo debbo woni ɓe ƴewdi cellal ɓalli mumen ɓe tawine jogui cancer enɗi ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeetato neɗɗo ko wona ɗum ko so tawi koto banggue ɓen ƴewdaɓe cancer terɗe lesa ko ujunnaje ɗiɗo e temedde joyo tawane jogui cancer to banggue lesa ko temedere capanɗe jeeɗiɗo e nayo neɗɗo ɗum noon hollitama ɓe kebli kene tolno e capanɗe jeenayo agence ko fate banggue sage femme ha ɓuura kadi wawde pistude yimɓe heddiɓe kala saaha ko wona ɗum kono eɗen gandi lewru octobre rose numéro rokkiranoma kala jiɗɗo wadde hen haalis mum beele ɓen joguiɓe ɗin ñabboji mbawa ƴettede en charge cafre no hannirta ni on fond noon o rendinte ngaalu mum kala ande no foti daña ko 5 lewru novembre nduɗo hen ndu gonɗen dari ndu hande ndu garden koye gollotoɓe yogay nokkuji ko wayno indema awa gaynaka taw koye laamu leydi sénégal ɓe kolliti caggal balɗe kaldigal ala ko gasi ɗum ko caggal nde ɓe kolliti primaji mabɓe koko momta kono kadi ɓe erima hofgo juuɗe balɗe tati gon hofgo noon ɓe jiiɗi fuɗɗade ɗum ko ñalawma janggo 2 wonande novembre gam hollidde kamɓe ɓeena liggotoɓe awo to banggue jagorɗo jarɗo e on fannu kamen gaynaka e jagorɗo jarɗo e on fannu kamen ndema kala ɓe kolliti primaji mabɓe ala hen kala koɓe jiiti hen haydara to banggue faggudu douaniéɓe leydi sénégal ɓe kolliti tugganma tan 2019 ha fayanma 2022 ɗoɗo gonɗen wonande ɓeena dariɓe haɓade huuɗo bonko ko kame on simme ɗaynowo yimɓe kame conele kala ɓe kolliti kene tolno e capanɗe 6 ujunere woni kilo ko tetta e nder leydi sénégal ma qima muɗum tolnoyo e koppreje franc CFA temedere capanɗe 5 milliards taw koye koppreje franc CFA kala temedere capanɗe 8 woni koɓe nangi ɗum noon koye ballal kaɓirɗe kese ɗe ɓe jogui kami masiŋaji wawde yurnade e wawde kadi wittude e yiitude kala drogue ɗo wawi moftede ha tenti noon to banggue kaggulaɗe mo Dakar woni port autonome mo Dakar kame yogay nokkuji kala samedi jawtuɗo hen woni aseɗo ɗon ɗo keerol hakkude Sénégal kami mali ɗo keedira ɗo ko ɗon nanga camion mawɗo mo hono mum meeɗaka nanguede taw koye keeri leydi Sénégal to banggue lesa taw wona banggue ndiyam kene qime e ko foti dani hen hewde to banggue drogue condi mo ganduɗa nangaɗo oɗo saaha woni ko haalete e nder leydi ndi Sénégal mawɗo leydi Sénégal ƴettuɗo hanki laana mum ndi o woni Macky Sall yaɓani to Alger lamorgo leydi Algérie jaɓɓama toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Algérie jaɓɓimo toon ko nando makko Abdelmadjid Tabouna kanko hoorejo leydi ndi kanko woni koɗo teddiniraɗo bismaɗo taw kadi ko koɗo teddiniraɗo wonande jonde ligue arabe joɗinde ñalawma hande o toon to Alger lamorgo leydi Algérie catal ONG bitengal SOS Sahela ɓe juɓɓini ñalɗi jonde 2022 Afrique ngam yurnitade caɗele Afrique kami guura mum kala ɓe kolliti oɗo saaha yiyande nde ɓe jiyani Afrique ha seeray heege daña wawana hoore mum ko ruttitade e ñamri mbiyetendi foñño noon ko gabbe way kono gabbe suunani koko remete hande o yogay région ngaji leydi Sénégal ene ndema ɗum ɓuuri maaro ɓuuri gueɗe goɗɗe kala tene kadi guura mum ene yaawi layde teni kadi ene yaawi heewde ɗum noon so tawi yimɓeɓe duttitima hen ma mbawan koye mumen ma jalte caɗele ngam teskadeɓe kareli baɗɗi hakkude Ukraine kame Russie jeeyi sababu oɗo saaha mo gonɗen guura ɓeydi gueɗe kala nde tawno eɗen jogui woni gabbe ɗe kutortono ɗen sen duttima eɗen gabbe ene gasa ma en ceere heege ha laaɓa kamɓe on SAS woni kamɓe en
SOS Sahela ɓe jiitani yimɓeɓe ko ruttade foño nde tawno ko kañum woni ko wawi naftude yimɓeɓe ko wayno Casamance ha fayenma banggue fulado kala ene hutoro ndiɗon mbadi no fewi so wona ko wayno lappol palol dande maayo kame Linguére Jolof e nokkuji goɗɗi woni ko kewani hutorade foño kono ko ñamri bandi fayida haɓade wasde yaade école ngam caɗele rafi bi kaye kame ardoisuji kereje kame kartaɓe jeeyi sababu fedde kolda debo ha hande ne yuɓɓina ñalɗi mum ngam hirjinde ɓen sukaɓe joɗiɓe galleji ɓe jahani école aji ngam jinnaɓe men ŋakkede ngaalu moye wawde sodande jomumen Hawwa Balde jogui ko sukaɓe joyo holliti kamɓe kala hikko sodandeɓe kaɓirɗe beele ɓe jaaha cuuɗi jangguiɗi ma wonoy ujunnaje sappo mbuɗo pinowo ala hay ujunere walla ni ala hay temedde ɗiɗi ko nawi jeere ngam sodde kene ñaame on kam woƴƴetake ittude ujunnaje sappo waɗande ɗum sukaɓe mum ngam ala ɓe kolliti maɓe daro hen ɓe jeehi ha toon to Saare Yobba Jega ngam oɗo saaha yurnitade beele kadi wallidde ɓen jinnaɓe ɓe ngala doole wawde nawde sukaɓe men to cuuɗi janguirɗi teskama e kala saaha autoroute péage mo Dakar ene heewi sumde hen otoji hanki jamma o sanga 21h ko bis goto kam sumi ɗon ha wonti ndondi bis o ne jonnuno yimɓe tene kadi waɗi bagage ha heewi immatriculation makko ko Guinée kono o iwi ko Dakar o fano ko toon to Bamako kanko on bisa o sumi noon koye autoroute péage Mbour yaltirde jam ñaaƴo kono teskama e kala saha otoji ne cuma ɗon ha gasa taw kadi wonande pompier yettaki ɗon kono kadi hollitama hay goto gañaki hen wasane fittan kono bagasuji kewɗi boni hen losko noon udditama ko jeeyi sababu cumgol oɗo hen bis ha laatori dani hen to Diourbel jagga toon ko fo professeur to banggue philosophie kam nanga teni duuɓi sappo omo nayi école aji omo jangguina kala lewru omo heɓa jobdi makko Cheikh Touré kam woni philo kono kadi oɗo saaha ko fo diplôme jogui meeɗa jogade diplôme moƴƴo ɗum ko caggal nde wittoji mawɗi mbaɗa e makko o jangguinanno koto lycée Bambey o jangguinano koto lycée Bambey Sérére portimo plainte inspection inspecteur académie donc académie mo Diourbel donc mo Bambey ko on walla mo Diourbel oɗo saha mo tawe e juuɗe ɓen daddiɓe Matam Wourossogui pont ɗimmo ko ɗon tawa cukalel ngel duuɓi sappo gorel nottotoɗo Yero Diallo ene wasi fittanu ɗum ko caggal nde o majji guila ñande alende jeeya ko toon to Ogo ko ɗon wattidi yitede kono kadi hollitama wonano karɗo cellal no fewi jeeyeten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Keɓe hol kabaruji garanden toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettotoɓe Weltare TV. Kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor Souleymane Ndiaye gardiɗo sapko to Balanto Kunda département Sédhiou kanko de o président de la république ina foti wadde mandat tataɓijo durwani hokki ɗum noon ni walla ni foti tan ko wadde kadi koko waɗata so tawi kadi leydi ndi salim walla ɓe kolli pétard ina jarani ɓe duppude leydi ndi gudumpanaɓe noon nanirani ɗum jaam ina wayno oɗo ofiyal bukal kanko de o wi ko Souleymane Ndiaye duppete président de la république ñande haali ina waɗa mandat tataɓijo ñande hen maw andu wona kanko jeeyi leydi ndi ñande hen kanɗon haala maw ruttu ɗum e konngol makko e ɓernde makko o wonta haal kanɗo haala e patten ha président de la république haala mandat tataɓijo tawreɓe Ziguinchor Doudou Ka duñi junggo e poos tottiɓe temedere e masiŋaji 5 ɗum noon wiiɓe ko ɗo e yoɓe ñottoni école aji ɗo e balɗe 21 ɗum no ɓe kolli weltare ɓe mbi politicien ji Casamance yo mbano Doudou Ka waɗi ni ɓe usta dille ɓe mbawa wallude miskineɓe dispensaire Kandiala kamɓene dey ɓe mawnini ñalawma biyete octobre rose
e gardugol itijaaji Assane Seck e osé laape e yentude e palar forma rewɓe kamɓe fof noon ɓe ngari ɓe mbi affaire cancer c affaire indu ɗum noon yo rewɓe ɓe mbaw notade ko ɓuuri yawde e yaccade nde wonno ko ɗum nafata rewɓe ɓe jubde ala hay hunde yo neɗɗo ar ƴeewa ɓandu muɗum rewɓe ɓe noon notima e keewal ngari eɗen gandi sedefte Ziguinchor kamɓene dey ina wayno osé goto ina wiye parla kamɓene ɓe dokki élewaji fodde temedde ɗiɗi elew yantude e tawtorede préfet ɗum ko kayeji ɗum ko sakuji ɗum ko bikuji ɗum ko ardoise pour yoɓe mbaw wallitorade e jangde ɗum noon ɓe ƴeewi ko ɓiɓɓe miskineɓe ɓe ɓe babiraɓe mumen jikanaɓe mumen holɗum keptani posuji mumen weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yallo ko walde jaam. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltar bibbe fulɓe ando diine ma. Kalidou Koulibaly, capitaine de Lion de la Teranga, amin mbiya omon tan amin gondi e mon jamma e ñalawma balɗe 19 heddi e coupe du monde ton to leydi Qatar. Sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗena Mohamed Wuld Cheikh Al Qaswani horejo leydi ndi kikiɗe hanki o ƴetti laana mum ndi wawa yaɓande Algérie woddu sama ha ton to Bawal aɗa diwoje ngal Umtunsi ngal Nouakchott wo yetti ton to Alger wo jaɓɓama toon gam tawtorede jonde Luc Arab oɗo saaha wonde e yuɓɓinede toon to leydi Algérie. Kanko horejo leydi Mauritanie wo hollitino taw koye ɗemngal jagorɗo toppitiɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ko adi lewru hanki maydu ndu walla ko adi maydu hanki ndu ne maaya maɓe juɓɓin maɓe darno cetal taw ko goomu ɓen halfinteɓe ko fati banggue sumgoji leydi ndi ngal cetal ngal yinangue ñalawma hanki o to galle lamorgo to koɓe 11 ɓen toɗɗaɓe hakkude landa kewendi kame landaji lunɗo ne waɗi hen worɓe kame rewɓe kala kono kadi oɗo saaha mo gonɗen toɗɗama ardotoɗo ngal ɗon cetal woni da Wuldu Abdallah Jalila on noon woni no jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu e laamu mawya taweteɗo to Qatar on ardi ngal cetal kikiɗe hanki kirɗo ko nden kamɓe kala ɓe daari e yeeso tugnorgal leydi Mauritanie woni cour constitutionnel a leydi ndi ɓe cuuti juuɗe mabɓe ɓe gondi duuɓi 5 ɗiɓe toɗɗaɗi maɓe jogoro ɗum jaam e nunɗala e peewala oɗo saaha mo gonɗen maɓe keɓono gam yuɓɓinde sumgoji sarɗiyankoji kame local payaɗi ɗo tan e darode lehitande fanide so jomiraɗo haaji to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni garten koye mayde oɗo henna étudiant taw koto banggue académie naval to Nouadhibou taw kadi ko étudiant armé ɗum ko caggal nde officier ji hewɓe kolliti mayde makko jiddi mumen ko yo loskoji mbaɗe hen kanko Ahmed Mohamed basɗo fittande moma taw kadi andaka ko jeeyi sababu chef d'état majeur général armé o Neli Sete timmude to Nouadhibou gam loskoyde mayde makko ɗum ko caggal nde jinnama koye hoore muma kolliti ɓuuri labde ko yo gaddane hen kene deña ɓalli mumena ami jayde holliti wonande procureur général de la cour suprême Neli Sete mum timmuɗo taw kadi ko kanko on magistrat Sidi Mohamed Sete makko mo Neli ko ton to tribunal ji ɗi alega kame nder leydi ndi kala yurnitade dossier ji ko fate banggue esclavage woni kalifandi nder leydi ndi ha tenti ko fate banggue trafic yimɓe wadde ɗumen no comme jiyaɓe ni ɗin dossier ji hande ko dossier ji ɗi tribunal ji leydi Mauritanie ɓuuri uddide gam ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi ha jomumen ɓuura wawde yitade koye mumen caggal Mauritanie oɗo sahani heptina yidde muma ko darade gam daranade haqqe innamade e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddotoɗen jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie yuɓɓini campagne mo wino on campagne fuɗɗi ko 31 lewru octobre maydu hanki ndu ko hanki fuɗɗi gasoyte ko 7 ndu lewru dari ndu hande ndu on campagne noon ko vaccine de ɓiɓɓe leydi ndi gam haɓade boros covid 19
kene tolno e sappo e jeenayi finance woni ko ɓe kewi iwde Allemagne kamɓe Fonds Nations Unis e kamɓe Fonds Nations Unis enfin UNICEF taw ko wallude wonande Mauritanie ha wawa habtade oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus toon to basseji ɗiɗi ɗi to basseji ɗiɗi fayenma gang kam e gorgol ha fayenma barakna guidimaha trésamora kam e nokkuji goɗɗi kala kono kadi ɗin vaccin ji kala ko Johnson AstraZeneca nonne kadi Sinopharm kam e goɗɗi kala kono gasata ko jeeɗiɗi nduɗo lewru so tawi gasi maɓe puɗɗito nogase goo ha fenma nogase jeeɗiɗi ɗum koye lewru novembre nduɗo henna maɓe puɗɗitoyo kadi 5 ha 11 ɗum koye lewru décembre hakkude cuka jarowo duuɓi 12 fayi dow woni koɓe piɗi a vaccine de heena sen gewi to leydi Mauritanie hade men yettade Mali Algérie waɗɗani Mali e Mauritanie kame Maroc yuɓɓinama toon subaka hande o sommet de la Ligue arabe nden jonde tawtorama leyɗele arabeɓe kono kadi koɗo teddiniraɗo to banggue Union Afrique horeji leydi Sénégal woni Macky Sall kam woni koɗo teddiniraɗo ndeɗon jonde mabɓe hande toɓɓere adini nde ɓe cuuɓi ko oɗo saaha guura e nder windere nde ha tenti kadi nden ko guura e nder leyɗele arabeɓe gam teskede leyɗele arabeɓe ko hewɓe hutorade beele to iwata to ene wuli jaw woni hakkude Russie kame Ukraine ha ganduɗa leyɗele arabeɓe kewɗe dañi caɗele to banggue guura kame faggudu kala ɗum noon ko yurnitade oɗo saaha kamɓene hol peeje ɗe ɓe mbaɗata haaɓe mbawana koye mabɓe dossier goɗɗo moɓe guddita ko dossier Afrique caɗele teskade e nder Afrique holno watte haɗen caɗele ɓuura yawde momtede walla ni réglede ko ɓuuri yawde maɓe guddit dossier ji goɗɗi ko wayno Libye kame Liban oɗo saaha kadi holno jaam dañirte hakkude arabeɓe kame Israël maɓe jurnito kadi Soudan Yémen caɗele teskaɗe toon kono kadi ɓe jejjitani Iran e Turquie peeje holno batte ha mbawa tawtoyde Ligue arabe oɗo saaha gonɗo e jonde mum toon to Alger lamorgo leydi Algérie kono kadi ko mantini e ndeɗo oɗo sommet arabe baɗowo toon to Algérie heeɓino ɓattake teddungal iwde hoorejo leydi Algérie woni Abdelmadjid Tabboune faade roi Mohammed VI mo lamɗo mo leydi Maroc on noon hollitino ma ar kono ko sakkiti ko yahani lomtini ko Nazera Bourita woni jagorɗo hakkude leyɗele muɗum jaydil kewɗi ne garta e oɗon sifa sen gewi to leydi Algérie Bourdjibarji Mokhtar woɗɗani leydi Mali koto Mali paaɗen fitinaji teskaɗi to wuro witego gelleje noon ne tawi nder selko mo teniku ɗum noon waɗi koto hakkude leydi to teskama subaka ale ɗo worɓe joguitiɓe armeji taw ko ɓorniɓe teniji armée leydi ndi ne wonde woɗeɓe joguiɓe arméji ɓe non ko tuma ko wakñerena woni ɓe Russie kañumen naati toon e wiide AFP hewɓe cettima kene tolno e 13 fittandu heddima toon kono kadi hewɓe nangama toon tabital pulagu yonnani ɗen gueɗe holliti ko wara toon ko ma won nogas neɗɗo kono kadi yoɓe gandu wona fulɓe kala goni jihadiste en wona jihadiste en kala goni fulɓe ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe yurnitede yimɓe hewɓe nangama toon kono ma en gartoye ndeɗona windande kabaruji to leydi Mali keddotoɗen ko fati banggue concours auditeur to banggue justice leydi ndi dossier ji fof tawaɗi ko fati banggue dossier ji ɓen yinnoɓe ƴettede e golle to banggue cuuɗi ñawoje leydi Mali tawa woni diplomate uji kewɗi ɗiɓe jogui ɗin dossier ji kodi fof holtoɓe guittiɗi kanko on tambiɗo ñawoje leydi ndi wo holliti ɗin dossier ji kala ma tati ɗum procureur de la république gam yurnito ɓoyata gon hello uddite ɗen loske ha tawe holtoɓe dañi ɗin dossier ji taw kadi ko ɓuuren hewde ɗi gona gonɗiɗi no fewi colonel Assimi Goïta nogas e 7 octobre ƴetti yamirore timmude faade suudu sarɗiyeji woni laamu hakkude o woni CNT lomtiɓe sarɗiyankoɓe leydi ndi ganduɗa kamɓe kala soɓe ndendino koɓe 120 wonande sarɗiyanke no mbaweten wirude ɓeydama ha yettoyi 147 oɗo saha taweteɓe hen nogas e 6 hesɓe mbattama hen ha suudu ndu ɓuura jogade mbaadi to banggue konngol e ɗowde
transition leydi Mali ko wana ɗum ko noon e nguɗon goomu teskama hesɓe ƴetta ɓene hen gonnoɗo jagorɗo konu mo leydi Mali to leydi Mali keddotoɗen jokkodirala hakkude leydi Mali kame port mo leydi Guinée Conakry siftinde on port mo Guinée Conakry woni koye juuɗe Turki ko wayno Alport Moustapha waɗi jillu mum taw ko jillu dabɓu no fewi to Bamako ngam yewtidde e tambiɓe secteur privé commerçaɓe ɓen siftinde on wonande Alport Moustapha kamɓe paabino leydi Mali tuma nde CEDEAO yowi Mali kene tolno e lebbi 6 ko toon kaggulaɗe wonande leydi Mali addoyanno marchandise uji ko fati e banggue nguura ndera leydi mum ɗum noon ko yurnitade peeje batteɗe ha ɗam gurdam ɓuura yuɓɓude hakkude golle privé de leydi Mali kamen wonde kaggulaɗe mo Guinée Conakry ha ɓeyda golle e mumen ma ustoy noon wonande golle hakkude kaggulaɗe mo leydi Sénégal kame mo leydi Côte d'Ivoire keddora joni ko toon to leydi Mali to Kaya commissariat de 2e arrondissement keso pul uditama a toon taw ko jaaduɗo e jamanu joguiɗo matériel uji kesiɗi ganduɗa aɓe mbawi yuɓɓinde hen gueɗe kewɗe ɗum ko caggal nde cum wanno ɗon haɗen gueɗe kala tayi hen kono ɗo saaha finoɓe toon kolliti hen weltare men ma nden kay kisala ɓeydo e nder ɗi nokkuji kamɓe ɓen koninkoɓe wonoɓe ɗon taw ko dadiɓe ɓe kolliti matériel gonɗo ɗon ma walluɓe haɓe mbawa yuɓɓinde golle mabɓe ngam tambade nden kay kisale haye ko taari kay kala sen gewi to leydi Mali ko to Guinée Conakry tampini o saaha Guinée ko drogue bireɗo couche giwrowo toon to Sierra Leone way kono tangal ni omo tawe hande yoga e leyɗele Afrique a yettanne ɗon joguino mucca taw ganda ko drogue ɗum noon hande o teskama hewɓe hen puɗɗima ɓoccitorede to banggue haqqillaji woni hen ñawi kono noon yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men hen goto koto mattoto ne tawe nder Conakry goɗɗo koto kanka wasi fittadu muɗum caggal nde loska ɓalli mabɓe tawa jeeyi sababu ko oɗon drogue kono laamu ngu holliti ma ummin hen haare mawde ha wawa fawde juuɗe mum eɗe ɗon gueɗe ngam faddade ɗeɗo gueɗe woto leydi ndi boniri ni ngam wasde cellal ɓalli wonande ɓen hutortoɓe ɗeɗon gueɗe to leydi Guinée keddoɗen inde maggela ko Alpha Oumar Diallo duuɓi sappo wa yaranno yontere yawtunde en kalinɗo hen taw kadi ganduɗa jeyno sababu ko jinnaɗo makko gorko kame gorgol makko joom suudu ba makko lomtiɗo e suudu yu makko ɓe duppunomo kanko cukalel ngel ngam tumdemo ngel wujji guerte ngel yaranno ko ngel yarata koye duuɓi sappo caggal mum noon ngel itta ɗon ngal nawa laaɓe caggal cumo yeehi ha yettoyi dawal tataɓal e nder ɓandu maggel ko nden ngel nawa to Guinée Conakry hôpitaux ji ɗi Conakry on kettoɗo e maggel Mariama Julde Diallo tambiɗo cellal ɓalli maggel holliti ñalawma hanke o jungo makko ñaamo ngo taƴama caggal nde cumo ñaami jungo ngo ha gasi ha laaɓi kono ɗum ko noon weltare mawde oɗo saaha ngel fuɗɗima samtorde no moƴƴi kono kala subaka mo Allah addi yimɓe ne gara ne gaddu toon haalisaji ngam udditan ngel compte e wallidde ngel e safara maggel kam e gurdam maggel kala jinnaɗo makko gorko kami gorgolaɗo nanganoma ne tawe e juuɗe dadiɓe o saaha ne tawe cuuɗi niɓɓi ngam bone bonɗo moɓe mbaɗi ngel ɗo hen cukkalela tribunal désigné ngal Conakry wuli jaw hanki